assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe, assalamu alaikum leñol may waɗi ndeyam bandiraɓe. Holko dilli non ko yera so e séri makko biyeteɗo ɓinguelam bandelam ɓinguelam hayo. Donc so wiyama ɓinguelam noon noddi ko heewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ko séri keso pulmo yera so waɗi wiye ɓinguelam ne yaha toon to Full TV bandiraɓe. Jaɓɓoyɗe ɗum ɗon le 5 so Allah jaaɓi inchallah jeeɓon ɓinguelam mo jii hen ko hawni, mo jii toon gueɗe jaaduɗe e jamanu. ɗum noon yera so wi bandiraɓe mi addu noon ko hesɗi pul séri on wiye ɓinguelam. ɗum noon koto Full TV YouTube, mbaɗa abonné, mbaɗon partage, mbaɗon like, jehon jeeɓu en toon to Full TV ɓinguelam hakkude mon e yera so e woɗɓe machallah. Yero dillini jamanu